wonde mabbe on sifa o jotondiri oya non caanaajo ndew yewtude muɗum kañum ne yimo nde cikki kadi ko lam ɓe jewtiti ko juuti o wi on mana koye lamɓe hen jeeɗade ceerno Samba wi mala mi wala lam o wi ko an nandi hande ceerno Samba wi min nana wonko jiime ma aɗa uura waliyagal tan o jali waliyagal ɗum no woɗɗi ɓe ceerno Samba wi mi wiyani ka waliyde aɗa uura wutte wali hol wali mo gonduɗa o wimi ko Abdoul Hadji Malick Sy o wiya ha kay kal waliyagal uurtayma gasi ɗum e jaam ha kay wadde an ka almudo o wi alhamdulillah komi almude o wi to banggue bindi no mbaɗɗa deftere Allah nde o wi mboɗo huñini gasi o haali defte kewɗe o wima alhamdulillah rabbil alamin to haali fof wiyama alhamdulillah rabbil alamin to noon ko huccite makko o wimo inna nde o wi Aboubacry wona nde o wi Samba Alhaji Malick Sy rokkima ko Samba o andi noon o wi aɗa wiya Samba o wi eyyi taw ɓooyi yewtidde on wimo joni ɓay koye Alhaji Malick Sy gummiɗa min mboɗo yiɗi juuɗe Alhaji Malick Sy kam barkinoro ɗum min mi nanga e mum lawol tijani o wima haka aɗi lawol ngol o wi wallahi wimi heeɓi yamirore yomi jaggine ni won o nanguinimo lawol ngol kono noon ijase o hokkani joɗɗimo mon ɓe jewde ko juutu on ceerno Samba ummi ene yaha yeehi ɗo fodde ɗo e tuufeje yomi noddalama ngal noon wanni noon waɗɗani waɗi talla jagganami o kanono softo ya gari toon on jotti witti ijase o rokki ɗum inchallah ceerno Samba wiye wadduwaw wima o wi ala ijase o komo cohlumi min nen ɓay ko ceerno Alhaji Malick Sy wanma muqaddam wanma kadi hokkuma oɗo ijase minnen mboɗo yiɗi hebde ijase taw koye jungo ma ni wono jiime ijase o joƴƴini o yaddu kayiɗo on addi foof o windi taw ko inde makko waɗi on kanko hokki on ijase on saaha o hafti o fokkiti haaju mum ɗonne kadi o woni ɗon omo golla l'islam o omo yaha noon ordoyaade to saha fof ko e nder hen o addo ceerno Mouhamadou Lamine ko ɓimini ko nam o jibinani ɗum e keesi kono ko ɓimi ko mo jiidi yumma e baba ɓiyum taw won noon helli fam o addoy on pour o wallodira e muɗum ɗum waɗi ko nanta ko a nanta ceerno Mouhamadou Lamine janggi duɗal kaari walla janggi kaari walla janggi kaari histoire addan ɗum ceerno Mouhamadou Lamine janggi koye bamma ko tokos biyete ceerno Samba on jangginimo fof tan koye mum o reeni Qur'ana koye mum o janggi sharia ko on kadi waɗimo muqaddam e lawol he on ceerno Mouhamadou Lamine ala fof ko jiggoyi nam e goɗɗo ceerno Mouhamadou Lamine wondiri noon e ceerno Samba ha ceerno Samba wayniɓe ɗon yeehi funnani on saaha ko jagol koyɗe ba Mamoudou Dieng mo nani ene haala mi nani kadi hono ko baba Abou yo Allah yurmo ɗum yaafo ɗum ɓe mbi bam mabɓe ɗowno puccu ceerno Samba Allah kam ɗowno puccu ceerno Samba yeehi Makka ko koyngal o yaari wasiyaji makko fof noon o waɗi ɗum acci ɗum kayitaji ɗiɗi français ji ɗi dokkunomo ɗi omon sekiɗi haaɗi gasi omo waɗe talla jaganama comme afro a faami o yeehi Makka hijjore o waɗi farillaji makko ha gasni caggal ɗum yimɓe hedde balɗe 13 walla balɗe 12 caggal ɗum gasi hawru toon Ladior to Makka toon hankadi noon taw wiratanoɓe banggue hajji ɓe fof mbirama gasni ɓe mbi yo asta tan o waɗi hen ɓe mbi ala o jogui ko gueɗal mum hankadi kono ñawore makkanaɓe ni o ñaawi hankadi machallah waɗi comme harmini hankadi ihram o gasi o ruttima ɗum ɗo gubbima e janal maɓɓe hamɓe wondino garti alhamdulillah rabbil alamin
neɗɗo mawɗo ganndo kadi laaɓɗo bindi ene wiye ceerno Abou Sambogo aɗa nanam ceerno Abou Sambogo aɗantama ceerno Abou Sambogo mawɓe ɓe ne nganndi mo o baamum neen Ummu Abou Afia Ummu Abou joom suudu Bahru nam esa Bahru neen maɓɓe o ɗon ceerno Abou jibini neen Ummu Abou ñum mum bayel ɓaso yani ko almuɓe ceerno Samba kadi ko mawɓe yantude ceerno Souaybou Sow men caɗɗo ba makko ɓen goni almuɓe ceerno Samba mawɓe kadi taw ko joom binne ɓen kecci ceerno hollami ɓen noon hankkadi jokti gallo ko yehi ko fof ɓen goni e galle ɓen jangguinta ɓen toppiti ɓesgu ngu ha woni sankare on haalama hankkadi on yurdima toon artama ɓe mbi kayi so Allah ceerno Samba de wasta accude ko haali o dutte bagasuji he haɓe tawi hen lettere wasiya makko mo haali fof no lumtinide ceerno Lamin e ko haali e galle he e ɓesgu fof eno sifori ɗum wi ko ni kadi ceerno Mouhamadou Lamin noon man kadi ɓe tawi oɗo ko o Allah ardini ɗum ɓe mbaɗi ɗum kadi mawɗo e dow maɓɓe taw kamɓe kecci ɗum to banggue duuɗi woni ardiɓe e sifa golleji maɓɓe fof ngal dongal teddir ceerno Mouhamadou Lamin ceerno Abou Samboba min mi yanimo kono ceerno Souaybou mi yiɗum 1997 o yalti aduna on kam heeɓino wiidema taw komo cukalel kono mi yimo aywa ɓen duusi gallo ko juuti e caggal ceerno Mouhamadou Lamin aɓe gondi e muɗum ceerno Mouhamadou Lamin ene yiɗi ƴeewde ɓurɗo ɗum yettade Allah e ɓurɗo mo wawde jogade ko jogui ko o reninaɓe kamɓe fof o watta ɗum o wattaɓe e jungo oɗo Allah wallimo noon kam ceerno Mouhamadou Lamin o fooɗanaki ɗum ɗon ko waɗa kone omo yinno taw ceerno Samba ardina ko ceerno Souaybou en walla ceerno Abou Sambobo en taw ko ɓen ardina kono kanko ardina ɗum owlinimo o yeehi omo yiilo e jeeyaɓe Allah waaɓe no yiɗirni o yeehi ha to wiyete Mogo Tafsir Ballo tawano mum Cheikh Baye Niass on to o waali toon balɗe ɗiɗi jammaji ɗiɗi wona ɗum kala ɗo yeehi waɗi yimɓe no anndu ɓe mbi oɗo ko ceerno Samba accidemo e almuɓe ko fof kanko ha joni omo yiiro ceernaɓe te kala ko ceerno Samba jogino rokkimo a yirta tawi ko ceerno Samba darata nandum a yirta ha Allah walli no wurjaɗo Allah mo haaldi wimo yi e fande fuutede ɗum saɗo kono noon won ɓiɗɗo fuutanke mo nanni ene ummi e fuuta he ko almudo ceerno Mouhamadou Baba Talla ene fayi ko Baleri so tawi wona on Allah waɗi o woni on sifa omo waɗa halwaji no ceerno Seydi Alhaji Ali radiallahu taala anhu waɗirta ɗum halwaji yo Allah rokku ɗum lomtude kanko noon waɗirta halwaji yo Allah hullumo lomtiɗo nulaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam beele o waɗa e muɗum ko jogui ko fulla fof Allah waɗi Allah feñinani mo mbaari ceerno Abdoul Seydi taw ko mbaadi yaqima o filde jooɗaɗo fata camɓe o yiiɓe fof mande wona e maɓɓe ala ɗo yahatno galleji sohnaɓe mawɓe fof galleji seeranɓe fof o yeehi wartol jooɗi aywa alhamdulillahi rabbil alamin galle o koɓe almuɓɓe Seydi El Hadji Malick Sy radiallahu taala anhu to banggue yowito e sirru lawol tijani ɗum waɗi Mame Abdoul Aziz Sy Dabakh arani galle o kono ceerno Mouhamadou Lamin ɗeɓi jantindemo wonde mo yiiloto o eyi o wayi noon woori noon ha ceerno Alhaji Mouhamadou Saïdou ari e Fouta o yaade almu makko ɓe jeehi ɓe mbi ceerno Alhaji Saïdou premier nde ɓe kawri nde o haalan ɗum on wima komi jaɓa mi jaɓani calorima noon ko yiide e ma ko jiima ma ko goo
ɗiɗi mbiɗa andi ko jogiɗa e almuɗo koye heewde ene ɓuri min ko rewe am ko sen mon mottodiri ala ko fewi andi o fooɗanaki oya fooɗanaki Allah oya ko jogui ko yiiɗa joddade hen no wiye eskey o gata fooɗanaki ɓe ceerto on sifa haalloɓe kawritoto hoore fonde ceerno alhaji Mahamadou Lamine kadi are makko taw hankkadi ceerno detti miijima konngol ceerno Ahmadou Bara radiyallahu taala anhu wiidemo sa a yeehi noon kala ko neɗɗo mawni martaba to Allah so wi ene yowito e maɗa ene yowito e maɗa jam ɗum ɗo hankkadi ko nuraɗo Allah sallallahu alaihi wasallam jogiti ɗum ko Cheikhna Ahmad Tidiane jogiti ɗum woto ƴewɗon hoore ma ha mbiya a jaɓata sa ƴeewi hoore ma jaɓata yewɓe jogitiɓe ɗum ma jaɓ ɗum woni ceerno hono Lamine ari nde wiya won ceernaji jaggaɗo kadi ɓeyde walmuɗum a mbiya noon kono mo wonde konu temata fof almuɗum alaji ma sey ko jogi ko fof timman capanɗe jeegom fof nden ɓe calanimo lawol ha yetti tan ɓorti paɗɗe tan o wi hay yo ceerno kadi jikku cubal tawa o maɓɓimo o dimbini ceerno o wi hay yo ceerno mi maɗama mi yetti Allah mi yi ceerno ceerno bisimilla o wi min eɓe gondumi ɓe e ko babam ɗaccidimi ko wonande jaɓɗo hen e maɓɓe min kam mi jaɓi mi heeɓi ceerno ko an woni ceerno ko heddi ko kala e maɓɓe jaɓɗo kamɓene hande heeɓi ceerno kala hen noon mo jaɓani min ñawda e dow oɗo sifa mi yaafo Allahu akbar ceernaji ma sawdi mi jaɓi kono noon ar jento ceerno Ahmadou Baro ko welade on ko ceerno ma ano kono min ko an woni ceerno Allahu akbar sa yiɗi yaado ceerno ma to noon aɗa wawi yaade kono min kay ceerno mo mbaɗo ndaare aduna he ko an Allahu akbar on so jaɓinima ɗum oɗo sifa deƴƴi seeɗa o wiya komi paroɗo he kadi yaade yes ceerno ma sawdi ma ala wona noon ruttuto galle ke wona to ganduɗa kadi an mi wona nawowo joguiɗo ko joguiɗa ko gandodiral ngal joguiɗa ngal an ko en liggodiral l'islam o wona aɗa fay Madina nde won arti kahel mo yetta Allah no feewi o waɗi batu o joƴƴini almuɓe o wiiɓe oɗon gandi mi ɓooyi wiide min mi wona ceerno min koye almudo mo almudo ceerno Samba Sadio somi yii kadi ɓurɗomi wawde timminde ko joguimi ɗo ko fof mi ittat mi resno ɗum gam so oɗon kooli mi yi nawo ha to Allah ala celoɗo ala celɓe mo seyɗani ala e muɗum lawol kala mo jiinum en wawi nawde tan Allah seyɗani wawi heftude kono oɗo kala mo nawata Allah seyɗani wawi ala e mum geɗal machallah soɗo jiiɗi enen fof nden jehantu makko kala noon ganduɗo ɗum henanaki ɗum nduñi efke ala minen kay min jona ko jonɗa ko mi ay minen kay ceernajo ɗo kay ko antuma ceerno sa tawi won ceerno goɗɗo no woodi min dal min jaati ceerno duñiremo taw mbimi farani wonde ceerno komi dadiɗo kon almudo oɗon jiiɗoɗon ko ceerno yaren duñal ƴewna ceerno jaɓɓe makko ɓe wonde mumen alhamdulillah rabbil wonde mum on sifa kanko addoye ceerno Murtada Sow jibinaka kahedde kanko itti ɗum Bumba ene yaare duuɓi 3 duuɓi 4 o addi ɗum ɗon kanko ceerno holla min ceerno Samba Sadio ittimo Bumba addimo kanko itti ceerno Murtada Sow to Bumba o arti galle wonde ɗon e muɗum o wonire oɗo sifa Allah resen renen hankadi o fiɓi ko almudo o wonani ceerno kala jiɗɗo almudagal muɗum ene yiiɗi wondude makko moƴƴi kala piɓɗo ko ceerno ene yiiɗi nanguirdema ko ceerno o yaafi ɗum heewɓe o yaafi ɗumen e on sifa ndi kono noon o yi yimɓeɓe ha joni enen ndiirda faade e makko to banggal lawol tijani ngal omo jaggina kono noon o wiya omo wona ceerno ma mi jagginta tan jaaha ɗum kadi watti ittindemo o watti fawde hen charme so mbaɗa nanguima a yahat Madina sa andi a yahata Madina mi nanguita est ce que Allahu akbar ɗum ko beela o jindita mo foti ko o nanguine wirdu ko o foti ɗum ala Allahu woɓɓe ɓe mbimo joni
kanko kay joni ko yo won tan nangiro mo lawol ngol so nangini lawol ngol woppa jom ɓe mbi ala joni watten ko sart e ko sarɗiyeji nogas tati kanko watti hen nogas nayoɓo kala mo omo nangina ma yaha Madina so tawi andi yahata Madina o accu gallo ne heewi teɓal mum kadi ko hoɓɓe ɗon seede mum ɗo oɗo galle aɗa andi mo galle Murtada en oɗo galle o Murtada Mamadou Al Hussein ba Mamadou Al Hussein en e baba Ousmane Al Hussein e baba Bachirou Al Hussein ɓeɗo tato kamɓe jiiɗi kadi kamɓe gondi ɗon e galle o wiɓe ɓay kon tato oɗon jiiɗi barkinawal gallo gaddemi itta ɗiɗi ma nawan Alaji Mamadou Seydou goto heddo baba Ousmane Al Hussein o addi ɗum ɗo noon raba baba Mamadou Al Hussein on jeeɗo o galle hisa ko o woni ɗo Allah waɗi ko o jippino e Ceerno Sar Dieng e galle he o banggue andi ɗo wonno ɗo o wonno ɗuɓere makko ɗo wonno kanko Ceerno Sar Dieng ha Ceerno Sar heɓoyiɗa wontoy ɗon eywa to galle kala wonnoɓe tata kam waɗi ɗumen noon Alhassane baba Alhassane Ba Alhassane Yero Mouhtari Moussal Moussal malla min baye mon Ceerno Ba mon Ceerno Ba bammaɓe ɗo woni Alhassane Yero e baba Seydou Yero Seydou Yero o woppi ɗum toon Alhassane Yero addi ɗum ɗo kono noonne kadi Alhassane Bouye e Saydou Bouye woppi ɗum toon Alhassane Bouye addi ɗum kala wonɓe ɗiɗi walla tato o itta ɗiɗi ɓe o adda ga so goni ɗiɗi o itta goto so tawi ko goto o ɗo faɗɗum adda ɗum ga ɓe gonirandani lawol foof o itta hesɓe omo adda omo wiide gallo han kadi almuɓe foof omo yiiɗi widdeɓe haɓe laaɓa o watta ɓe jungo Alaji Mamadou Seydou kono noon e on saaha wiidema on ñobbaɓe kamɓe fof omo nawaɓe tawa funtani ɓe ɓe pertiranmo ɓe dogat ɓe jaha joni kala no o yeehi laabi ɗi laabi tati o mara mo haalnaɓe haala Alaji Mamadou Seydou haɓe naata o nawa ɗiɗum ko ni o waɗirta ɓe Allah waɗi oyamo kalnomi Ceerno Souaïbou Sow heɓani ferde pour jooɗade ga ittine ala ɓiɗɗo gorko mawɗo saabu afo o yeehi ittinen ceɗɗo totti mum yo lonto ɗum e ferde wonko debbo kono addi ɗum ɗo dari darde gorko Ceerno bamum oɗo Ibou Manga yumum Ibou Manga Ceerno Souaïbou on jogi ɗiɗi wiye Souaïbou ɓen gari ɗo eywa nen ummo Abou en fof ko hen min gardi e yummiraɓe heewɓe caggal Ceerno Ahmadou Ndiaye en ɓe Ceerno Ahmadou Ndiaye goto jimowo kañum ni ko wujjurunajo kadi ko bawɗo yimde ko joom sawtowol ko yimɓe fof ene jiiɗi ɗum kañum noon suuɓi yaade wondunoyade Ceerno Mahamadou Lamine duuɓi jeetati omo yimano Ceerno Mahamadou Lamine Ceerno Mahamadou Lamine ɗum ene dande ene weeli kono noon ene muusi ɗum ko yimanta ɗum ko ene yiiɗi dañde tan ko weddino wona toon jimowo sabu woto nandude e Ceerno ha Allah waɗi nde yiide Alma Sow wima yo alhamdulillah rabbil alamin Ahmad Ndiaye a heeɓi to jimoyɗa a heeɓi to jimoyɗa kanduɗo yimanede belɗo yimande mi yiiɗi Ceerno omo ñawini nawɗamo joni noon so tawi woni omo ittamo kay heyde noon omo nawamo ga la budde o suuɗamo omo sohla ko almudo omo laata ko o jimowo ko keɗaɗo a wawa wiide itta on ta aɗa dondamo fuuɗo fo annama leydi leydi ta suuɗani ni wonde o addata Bama Ndiaye nde huno ko Bama Ndiaye no faram wi ko camion nde ɓe jolna hen ha gasi ko leese kippa e mabɓe haɓɓe no wujjuru rahul darmani ngo fa ɓe gacci ɗum laaɓi nde puɗɗi suddideɓe ɗum woni adduɗo Baba Ndiaye fof ko ɗum Ceerno Alaji Mamadou Seydou wonɗo ene yima Baba Hayram Allah waɗi hankkadi Ba Alassane Ndiaye en fof caggal ɗum ɓe gari ala kulli haalin o addi ɗo yimɓe yonɓe tawa kadi ko cadre uji ko yimɓe mawɓe to gonno ko Alaji Mouhamadou Oumar Sow ko yimɓe mawɓe Ceerno Ali Thioubalo neɗɗo mawɗo o noon Ceerno Ali ko mum kadi ne haawi ko almudo kono nde yiimo tan yooli e makko Ceerno Ali
ceerno Mouhamadou Ali Thioubalo nde yahata kahine wona ceerno Mouhamadou Lamine nayi ɗum ceerno Abou mo kalnumo ɗo gando ko on o yano ko joom gando no bawɗo binde so Allah on noon ko jowitiɗo ceerno Mouhamadou Lamine kanko no yeehi yowitoyade on omo jangga e muɗum o ari o haalni on ha gasi on yiimo yiɗi mo horsinimo kono kañum nene yiɗi o yiya ceerno Mouhamadou Lamine waɗi feetan faya tawimo Mouhamadou Ismaïl mayɗo wi ar jaade to ceernam to hannde mbele pawa e makko yitere ndiyam o yeehi tan o yetti koye ceerno Lamine jooɗi tan o ɓaaji ceernajo o wi o ko neɗɗo gam o wi ko neɗɗo wonɗo o wi ceerno Lamine wonɗo o wi subhanallah elle nangi allahu akbar on saha noon machallah ko wi a yiɗi o wi no feewi ɗum jinmi jiɗama min jooɗi o heeɗi ceerno Mouhamadou Lamine ha gesa o ceerno Abou mbiɗo wawi wonnoyde ɗo ñalfata homo jinmi ko jaha kay wonde e makko jinga ko ɗum kollirma ko beela naata e makko ganga Allah waɗi kanko ceerno Ali o yiɗode nde yiɗi ceerno Mouhamadou Lamine ha ceerno Abou Sambobo addimo ɗo ceerno Mouhamadou Lamine janti alhaali makko yidde makko ceerno Mouhamadou Lamine kadi naati ni o ceerno Lamine rokkimo rendez-vous tan dal ala kulli haali ɓay ko almudo ko poɗɗo jangguinde kadi on saha o heɓani rende kono omo heeɓi takande nde o huñi ceerno Lamine yiɗi addudemo waɗamo awdi ceerno Alaji Seydi jangguino ɓuran ala kulli haali wonko mbiyata aɗa rewino tan a juumat kanko ceerno Mouhamadou Lamine addimo ɗo tottibo ceerno felliti waddemo jangguino ceerno Alaji Seydi ittimo kanko ceerno Ali Thioubalo wi Ahmad Tidiane ɗo galle ma Darou Salam ɗo kanko yo nena mum ceerno aɗum ko ɗon wonno ene satour ceerno Ali waɗi ɗon duuɗal muɗum ɗum waɗi ceerno Mouhamadou Lamine yiiɗi ferde ceerno Alaji Seydi ne haɗimo wonde wuuri he wimo ko an seeɗo keɗɗa ɗo addude a baloya tan aɗa addu tan min woni kanko addi galle ganki oɗo kanko addi babla jata ha galle sisiɓe ɗiɗo galleji oɗo addi salsalɓe ha makko ɗo e musfala ɗo fami tuurinaɓe maggo tuurano bamumen a faami e yimɓe hewɓe kam ngari ɗo hen taw ko sababude makko gardiɓe yoga e musfala e yoga e jawɓe ɓeɗo jawɓe Musdalifa ɓe sa nani wiya Musdalifa tan ko jawɓe ɓe kam keerinmo guila galle Alhaji Khalil ɗo Musdalifa ɗon fuɗɗata Alhaji Khalil ɗo Musdalifa yahoy ha nawte nder Musdalifa on saaha kanko ceerno Mouhamadou Lamine gurnam ɗam juutani no fewi o woni ko duuɓi 49 nde taw noon ceerno Alaji Seydi no holloy en yeeso wonde ko addimo e mum ko ɗum himpetade ndunowɗam juutani kono wona wonde o yettaki Allah ɗalma soko noon wi ndewa Allah addimo o waɗi ko waɗata ko ha gasi kanko noon o yeehi duuɓi 56 taw musfala e Musdalifa woni almuɓe ɓe o heeɓi addude ɗo wuuri he e ɗey bato noon yoga noon nane ɗey bato won sariɓe ɗo ɗey bato on sariɓe afiya carama Ndiaye kam ko afiya dia ew yoga mo jallijo kono ɗo tan ɓuuri taskede kam ɓe ɓuuri hewde eywa caggal nde o yeehi ko 1964 yimɓeɓe nanguno ko 1963 kono keeɓi laaɓo ɓurɗo laabde 8 o jooɗimo Dakar 64 bato Dakar kadi tan ɗo dahande yirlotonde o jooɗima on saha won noon jottoɓe ene kahidi ceerno Alhaji Ousmane Thiam radiyallahu taala anhu kañum tongata jooɗiɓe o windaɓe omone hen donc Dakar 64 wadde jooɗima o rutti ceerno Mourtadane yaare duuɓi 23 ceerno Mourtada jokki fergo ngo o ferannanno ngo kañumne kadi feri kono yamirama yo jotto e place makko toon wona toon kadi kañum noon yoga ko wayno Sifaw en Misra en dowga Unufani en hewɓe en garde kadi e sababu muɗum kañum ko ɓe o addi kanko ceerno Lamine
eɓe ceerno Murtada addi e abbiɓe nam e arduɓe sababude ɓe gaddi ɓe est ce que ko gayi mawɗi ko yimɓe laabti to guri mumen to so ɗofama gaddama tan hankkadi nde wuuro ngo fuɗɗi weloyde hewɓe gabbi ko addaɓe ɓe gonga est ce que woni garani e fergo mabɓe kono ko ɓe gaddi ɓe ha joni gaddi nam celli e ɗum waɗi sa ƴeewi wuuro ngo a fecci ɗum pecce tati ɗiɗi ɗe tan koto maɓɓe ko jiwri ewa hewɓe no mbiya gaari sababu mawɓe mumen ko gangoni gaari e dow on sifa kono koɓe gaddi ko woni ɗeɗo leeɗe kam ɗum wawi innede hen Musfala Musdalifa Misra yoga e Karamatu ene wonde Unufane ɗo e Sifaw ɗeɗo leeɗe ko yimɓe arɓe e dow sifaji ɗi ɓe gaddi ɓe inchallahu taala ceerno Murtada noon lomtimo koye 1964 ceerno Murtada mbiɗen ko Bumba Jibina on wi 1940 41 nde ceerno hon lamin addimo nde omo yaare duuɓi ittimo Bumba addimo ka heeɗo omo yaare duuɓi tati duuɓi nayyi koye nden hitande ceerno Samba Sade mawɗo wirno fami kanko ceerno Murtada o jangi e ceernajo goto jamanɗo ene wiye ceerno holɗon kadi amen jawanɗo Bumbo ceerno Samba Diawan walla ko walla ida on ceerno Demba Diawan wona Samba ko Demba ceerno Demba Diawan o jangi mo elle ko on heeɓi suura o ruttinoma noon jangude woɓɓe omo jakkatno kaɓorɗe nde o jangat kaɓorɗe nde ko nden ceerno Hamad Lamine yani tawa kanko hankkadi o yettinani jangdeji makko e ceerno Hamad Lamine nde yanata nde waɗi lettere faade ceerno Adjumata Seydou ko adi en yalta aduna joni noon ala poɗɗo nawandemo lettere o so wona miñiraɓe makko ɓe ma ko ceerno Abdoullahi ma ko ceerno Ahmad Tidiane ma ceerno Abdourahmane wonano kam ko ceerno Murtada o suɓino no yaaha arta fof kam o heɓi ceerno Mouhamadou Murtada nde to gantini kañum felliti en adda lettere toɗɗum lettere ceerno Murtada radiallahu taala no ummi toon ari ha ɗo Tamba ɗo sankare ceerno Hamad Lamine ɗo tawi Tamba waɗo natirno wuuro ngo hankkadi ko kalantomami ɗo ko e ceerno Murtada koko huno ko ceerno o mafuram o nani toon sankare ceerno Hamad Lamine o ari haw yetti wuuro ngo galle baba Aliou Koule en yesso galle caggal galle ceerno Bassirou Thiam ɗo yesso mum wonɓe ɗon ɓe ɗon ɓe jippoto ceerno Hamad Lamine ko ɗon jippoto ceerno Murtada ko ɗon jippoto waɗo jippoyi toon ndew yiide ceerno on saaha mo yiɗi rokki ɗum lettere o ronki famodirde ceerno saabu bojji ɗi ne caɗi o nawata ceerno yo nafa fofto nde o foftoyi toon haade makko artude ceerno maɗo radiallahu taala anhu hollama e koyɗol wonde lomta ceerno Mahamadou Lamine ko oɗo suka garɗo allahu akbar kono noon dalil mum ko e mbaadi nde o yiindi o yii ko nuraɗo Allah sallallahu alaihi wasallam Cheikh Ahmad Tidiane en tambimo e mbaadidi ene gaddindirimo lomta ceerno Mahamadou Lamine to Allah e nulaɗo mum o wi ɓe gaddunoye kam nulaɗo ceerno Mahamadou Lamine nulaɗo yo ar ɓe tawimo to omo waya ɓe tambimo no yiruno tammo ngo neɗɗiɗo gaddimo omo waya jettimo yeeso ceerno ceerno wi allahu akbar suka no mbiyataɗa Mahamadou Murtada on jettaɗa wi soh o wi ko gonɗa e ceerno Mahamadou Lamine o wi ko almudo ceerno Mahamadou Lamine ceerno deƴƴi ko gonɗa e ceerno Mahamadou Lamine o wi ko almudo ceerno allahu akbar lettere ceerno Mahamadou Lamine o yettimomo ene yettodi e lettere Sarif Alhassane to Daaru ceerno hippiri kanƴi ɗiɗi fof jangguiɗi lettere Sarif Alhassane o janggui ɗum ha labti o wi oɗo ko Sarif Alhassane windi on nani on paami wa amma lettere ceerno Mahamadou Lamine nani windama yettima janggama famama kono deƴƴama ma wot ko haali ɗum mbiɗa suka an ka almudo ceerno Mahamadou Lamine tan o wi komi almudo makko on noon tiiɗon hoore saɗi iwde ɗon ceerno ko sohliri ko wonde to ko almudo tan kañum kam ɗum ɓuuri gandal mo hankadi
ene yiɗi ɓoɗɗudemo ha anda ko jiida ceerno Lamin hay somo seeɗa gonga e Allah walli ɗum ko ceerno haal ɗum mawɗo goɗɗo nen jokki hen wi wona ceerno haal ɗum wi ko goggo hajja gorgo ruji ko hajja ruji kañumne taw yi ko ɗo hoyno wi ceerno kawi sa ceerno Lamin yani imi mo jiimi o ko mo biyaɗo lomtimamo so tawi ko almudo kam de ceerno haw sabu o mi anda ɗum Abdoulahi mbaɗan ɗum nam Ahmad Tidiane minira makko ɓe fof nam kono oɗo suka ni mo Allah holli kam o meeɗa yiɗo ceerno Lamin noon jaɓatano adduga ceerno Mouhtou ɗum woni alhaali ko moftunoɗomo toon tan nam joni noon ceerno Lamin yi ceerno Almasa yimo andi kadi ko oɗo kono yiiɗi rewde ha anda o ɓooyi noon salade diccade ko almuto ceerno Mam Seydou wimo jiɗɓe kalna kam caggal ko gonɗa almude makko holko jiiɗi ɗum o ɗo hido yetto kankone omo andi so rewi ɗon ko ɗum ko on wiyata ɗo deƴ ceerno Mam Seydou wimo ko ganduɗa e Abdourahmane ceerno Samba Sadio Abdoulaye ceerno Samba Sadio e Ahmad Tidiane ceerno Samba Sadio o mawnoraɓe miñiraɓe ceerno hol Lamin moƴƴuɓe o wi annene min mi andama annene holko goɗɗa ceerno hol Lamin ƴeeɓo ko minen jiiɗi may baba tan ceerno hafta huufimo yo Allah bar ha won laabi tati yo alhamdoulillahi rabbil alamin alhamdoulillahi rabbil alamin yo tigi lomto ceerno hol Lamin noon machallah eɗen gandi Ahmad Tidiane eɗen gandi Abdoulahi kono lomto ɗo Allah e nuraɗo mum kalɗen wona to duuɗi foofi alhamdulillah jetten Allah joni noon ɓe goñani inchallah kanko ceerno Mousda koye o sifa Madina naɓe ko ni gandirmi ɓe yana ganda ɗo kanko andaka ɗo koye oɗo sifa o arino noon o arino Madina non ceerno Lamin so addino Madina ceerno hol Lamin so addino Madina ko sifa ko bayde mum tan jaɓata afan certain nala tan walla ko nana hendu mum jamma ari wiyamo naflu dursito wadni woni kono noon ko ngoni yeeso kam o ari gargol peñgol bay ceerno andano ko ɗon andimi kanko ceerno Allah waɗi o dari tappere on kadi o woni hen ko juuti eyi ceerno Ahmad Seydou lomtinimo e dow yamirore kono o itti ɗum wi koto Allah e nuraɗo mo itti wona e miijo mum ko ɓeeɗo andi kañum ko ɓe kam kañum nehi ene hooli kono noon koto Allah waɗi ko ɗon e waɗi nan ɗon caggal ɗum ceerno Alaji Mansour Baro radiallahu taala anhu ceerno heeɓino nuroydemo yo yaato ka heeɗi o yettino e nulal muɗum wonde ko Allah e nulal mum lomtiri ceerno on sawata ko ceerno Mourda jaɓani lomtade ene dadi ene wertana mawɓe ene joƴƴinaɓe ene feccita leɗɗe ene ardi baydaji ene yaaha guesa ceerno may so arti haalnino ceerno ni ceerno wimo yi so jooɗimo jooɗaka Allah joƴƴinimo ndeɗo hitande noon ndungu o siltata o andani Allah o jooɗata holko woni sababu oɗo tarika mo kalami ɗo omo wawi wonde celluɗo omo wawi wasde wonde celluɗo saabu wona ceerno oɗo haali ɗo ceerno hadduno e haala makko ɗo ko nde o ari ha no ceerno andirimo no ceerno lomtinirimo ceerno omo yaaha guese aɗa andi wiyeten jindangu omo jogui jindangu omo jabba ha Allah waɗi woodi yoga e almuɓe mo kanko omo heeñi o fii ɗum ɗo aɗa jindangu fii tan asat dow fii tan jindangu ari tan addi ƴiƴam o yi o yani leydi kanko ceerno haw faɗɗi joni noon piyaɗo o waccama yimɓe faan kadi jiimi makko ƴeewma o gañima kono oɗo kañumne hakke Allah no ɗum waye mum ni nde o ɗiftinde o namdi ko kaari wiya o kay o gañima kono noon ko an ɗum fof an gocca